Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili. Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue e rewo e worgo. Min calmini bandiraɓe fulɓe ɓe kala ɗo mbawi wonde e rendo ngo kala kalowo ɗemgal fulfulde nde an andi ɗo gonɗa e to keɗɗa foof. Wontoro ɗo tawima ɗon salminima saɗi tedduɗo gonduɗi e needi. Caggal yettude Allah noon e julde guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti e yewtere men mawne nde yewtere men wonde fayida nde hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV. Hande noon moɗo jogui weltare so ƴeewi no kaldirtumini tan oɗon gandi hande Aisha won ko beltiɗo par ce que mi yiiɗo guiɗam sehlam mbo jinmi mo korsinmi hono Samba Ka joom rangmuy majji rangmuy gaw gorko pullo mo ganduɗa hande machallah rendo ngo foof ne yiiɗi mbo fulɓe ne jiiɗi mbo wona pullo kadi ne yiiɗi mbo ɗum ko kanko liggani en ɗum kadi ko fierté men kadi eɗen parnorombo par ce que so memama tan en gummoto par ce que ko pullo no men ni donc so Samba Ka naati Dakar ari ɗo e nder Pindi TV wiyetake Hoysayo yiyetake kadi holko saabi ɗum donc mi wiyonmo bisimilla ma e nder yewtere ma comédie show mi salminma bandiraɗo gorko mo wona bandi gorko no mbaɗɗa mi salmini tema Aissata mi salmina dentagal fulɓe foof mi yetta Allah nelaɗo mum mi yetta nenama baba miɗɗon wiya tan mi dañi hen beksaɗi ɗum soyinno moon saabi ɗum mi soyinno onon noddude kam hadde woɓɓe noddude kam ɗum soyinno moon dal mi dañi weltare hande gebiɗɗami ɗo télé he mais Samba noon min mi yiiɗa émission men o waɗa ɗum ɗo de mi yiiɗa ɓuuɓa de ala ɓuuɓgol ala hen donc jinmi ko émission o yo jirwu mi yiiɗa o ɓuuɓa de Samba no garduɗa ni hande Samba ndeket ko ni hirde ko jetton moom waɗa rang koko fof ko neɗɗo boɗɗo timide haade ɗum kadi en garat hol gonɗo Samba Ka eyyi Samba de ko ɗum neɗɗel tan guel gandanɗa hoorema guel jiiya Jolof ko mi neɗɗo tan mo gandanɗa hoorema holtone Jolof ɗa wiyete Afé Jolof Afia Jolof ko holto Afé Jolof ko département de Linguére sa yaha Daara Jolof après sa ari Daara Jolof tan Afé heedi Daara Jolof Worga Afia heedi wiyete ko Afia ko wuuro eyyi ko wuuro wadde de passage min salmini Afia naaɓe foof min mbi on kadi emin jiiɗi on kadi emin beltani on nde wonno ɓiɗɗo mon hande jooɗima mi sikko aɗa nawa inde Afia o kala mo andano Afia Jolof anda ɗum sababu nema eyyi ni kam Afia yaahi ɗo woɗɗi sabi ɗum han Afia mi naɓi ɗum ɗo heewi dal han kala mbaɗo on kam kala nodduɗo kam tan wiyatanmi koɗɗa wiyami ɗum Afia on andira noon ko Afia Samba kadi Afia kadi wona wuuro manggo no jiranmami environnement o min ɗo ɗo kuɗmi min hande Afia ko ɗon woni cosano eyyi ɗo woni nokkere amen tan min jahata min gaddo marchandise min coodo e ndugg kono min wuuro amen tigui ko Jafe wiyete Jafe wiyete village o ko Jafe mbiyete kono Afia kam ko nokkere mawde eyyi ko toon gonɗa mais an joni an holko woni meccal ma holko liggotoɗa min kam liggeyam ko gaynaka ka gaynako eyyi komi gaynaka kono noon wonɗo ndewmi afade gara min gaynaka on waɗi ndewmi ina wawima en jotto ɗon inchallah a waɗi commerce en ɗum ɗon eyyi mi waɗi commerce par ce que mbiɗa yiiya vidéo ji maɗa woni boutique eyyi on boutique sehlam kam nene ko neɗɗam hanti mi arat ñande goo mi yeeya ɗon ñande goo noon mi jokko gaynaka joni noon on nani Samba Ka wi ko gaynako joni an holko nannuma e TikTok machallah ha dañɗa hen succès mo dañɗa hande o eyyi mi yi enen haalpulaar enen fulɓe ho en manque won banggal sa nani ho en manque won banggal nde enen wonɗo tolniɗen ko dow tan keedeten kono herse hen haɗa neɗɗo waɗa won ko gacce han sika yiiɗi waɗa wonko tan ko gacce kaɗatma ɗum waɗa min ne jiimi ɗum hina manque nder fulɓe mbimi min hen mi foti waw naata réseaux sociaux mi waɗa hen ko jahnata yimɓeɓe sayi ɗum de guddimi nde TikTok waɗi waaji goto wi immi an a dañata hay dara min Allah waɗi gujjinmi ko semaine o arta tawi mi dañi 4 millions 700 eyyi
abonné ji e semaine goto par jour nanna 68 vidéo hon jour goto mbaɗɗa ko 68 vidéo eyyi ko ɗum foof hollirde hooram tan hollirde miɗum gumi tan wona haydara mi gum ko mbaɗatmi ko tan mi andi ɗum mi yawtata hen tan mbaɗɗa mbaɗmi ɗum est ce que première vidéo ma mo mbaɗɗa e tiktok o ha jaltinɗa ɗum est ce que aɗa sikkuno vidéo ma o ma rokke oɗo succès hande mo dañƴa o par ce que somi juumani a wat première vidéo tan waɗi cartonné walla eyyi min vidéo am premiére vidéo mo mbaɗmi nde mbaɗmima nde jiimi abonné aji jiɗmi ɗumineji nden gandumi noon min somi waɗi vidéo goɗɗo tan hino wawi ɗum yeeso ɗum yahretto joni rang o no mbirata ɗum wiyan haalan bandiraɓe rang muy Pili TV rang muy Pili TV rang muy majji rang amour ragal rang dinan atta e bissab Samba ka inde rang nde to ummi holto rang o ummi walla ko Allah longuinma tan gadduɗa rang holto ittuɗa rang o par ce que hande hayso tawi yimɓe ne jiɗma ngam comportement ma ka pullo kadi aɗa hollira originalité pullo aɗa hollira kadi ala complexe hollirde guure men ɗe aɗa andi enen sukaɓe teeruɓe ganda guure men dow ko on culture min jiiloto ko on culture jiɗɗen an ko longuinma tan ha garɗa e inde rang o to ummi eyyi inde rang o noon addimo ko nenam yumma eyyi yummam ko cawtunoɗo ko neɗɗo cawtunoɗo fembi ko aduna mi fotanda e bel neɗɗo ɗum femba kam min gonda yimɓe tan min ngala haydara ndeysan ɗum muusidal nden heno woni jamana laamu Ablaye Wade après tousma waɗi tan yaaha rangata hen adda amen maara mi en ñaama si yeehi guentel kewuji titi suwo mum ranga tan jiyata tan ko jogui suwo omo ranga pour tan ɓiɓɓem ɓe ñaama ko ɗum addi rang o joni tan mbattoɗa wiide rang eyyi nde jahami nde noon ha jamanu waali ha mbawmi jogade nenam min ndeysan ha mbawmi ɗum teddin mbimi ɗum jooɗo hoto ɗaɓɓoye ndegga hoto legga ndegga jooɗo Samba ma addu foof so Allah jaɓi hanti noon min nene ndeysan eyyi ko noon tan ɗum yahiri dal Aissata ndeysan a holliri ɗo ka gorko pullo cuusɗo casɗo par ce que ko mbiɗa ko c'est pas évident kadi wona neɗɗo foof wiyata on jogoto gon miijo yumma alano honno wano an tant que ɓiɗɗo pullo daroɗa mbiɗa yumma mami foftine e machallah joni e travers TikTok mo mbatta o est ce que ne artan ne addanma gartam on ko dañata hen eyyi neɗɗo kam kala ko dañɗa ka yakarana tan a yettirat ɗum Allah sayi ɗum min nene mi yakarana beeli mami joddama goho titi mi yakarani beeli mami jodda goɗɗo mi yakarani beeli ma goɗɗo noddam eyyi mi hen daña saɗi mi hen daña yimɓe neɗɗo si laynima konngol moƴƴol tan ko ɗum daña sika joddima kilifa deni ko ɗum daña heddi kono mi yaaɓe foɗɓe kam okkunaɓe kam gokka eyyi joni aɗan émission ko émission théâtre joni an est ce que aɗa paari pour joude théâtre walla waɗande hunde leñol ngol par ce que ko mbimami joni less ko so yimɓeɓe jiiɗima hande woodi to jettiɗa par ce que wiyete ko Samba ka pullo ko pulago yettinma ɗon est ce que a paari pour waɗande pulago ngu hunde eyyi mi paari kono kala ko jiiɗa wonɗo ɗum rewata wonɗo ɗum rewante sayi ɗum waɗi comédie ji mawɗi gonɗo comme ni no mbiɗa Amadou Diallo wa ene yera Samba Pullo ɓe fof mi amen jokkodir ko metiti yero Amadou Diallo Samba Pullo Amadou Tidiane e hol goɗɗo mo ganduɗa comédien ji eyyi ko ɓe tan ciwmi jokkodir e kam mi jokkodira men téléphone joni après yera wonko resnomi winomi ko après yomi muñan ɗum ɗo ha décembre si Allah jaaɓi somi heppani koni winomi inchallah on ko banniraɗo gorko baɗɗo fayda kadi sa rewe mum inchallah ma fulɓe fof jiima par ce que honko waɗi ko honko waɗi ko heewi e leñol pular donc ha joni tan Samba garten e TikTok o min noon ko mbimami nane ko tan min ko Mame Diarra woni fansam Mame Diarra muɗum yiɗimo ɗum horsini mbiɗo wonma Mame Diarra coucou so tawi a yeewi émission amen o ganda an min kam wona Samba woni fansam ko an woni fansam par ce que ka debbo pullo jontaɗo kadi bote pulago nguna yaltema kadi machallah aɗa holliri originalité pullo kadi ka neɗɗo belɗo dal a jalat tan holko mbiyata wadde bandiraɓe yeɓoɓe ɓe holko mbasiyota bandiraɓe ɓe eyyi handi en afade tontoto mami question ma
wonko layɗa lees ana Amadou Diallo mi ɗum eti jaggu ko layɗa ko ɗum gonga wonde pulla tan woni gonga neɗɗo ko gonɗa hoto hul hen yalto hoto hul hen hollira hoore mam mi wi wadde ko pulago wawi jinggan Samba say ɗum mi layda fulɓe téléphone wonkoɓe ndesnatami mi andi koɓe ndesnatami ko anne resni kam ɗum joyi nde ɗum ko ɗum gonga mi wadde noon onon ɓe fulɓe ko onon jaggata hen mbaɗon hen jooɗe moon say ɗum ñande goo mi hettoto mi yiyat neɗɗo waɗa ɗumen neɗɗo waɗa yaltina TikTok wiya Samba kay acci kew nde min mi felliti joomam mi kewi ha jooni mi tolni e jamanam ana kewtata say ɗum ko ɗum tan hino wawi hollir ko min a hooram mi kewi ha jooni téléphone am mi ñifma boom o mo notora mi ñifma ɗum kam ha indi subaka foof 23000 naggam mi wawa ɗum liir wallahi Allah ndeysan titi mi yiiti wandiɓam ɓe wiyaɓe kam titi an a lirat wokalam a hetta kom titi yoɓe kam jaafata ɓe ganda hoore wawa hattande fof wallahi Allah wonko gana orma hen rowndi do mi hattanayi ɗum kono mi yettirat ɗum Allah miɗumen ɗum yettira bandi nguɗal yoɓe jaggu hen joni an holno gérirɗa succès ma o holno gérirɗa ɗum Samba ko mettuɗo yiide walla Samba ko mawnikiniɗo walla Samba joni koko tini hoore mum holno gérirɗa ɗum ay wonko ganduɗa hoore ma si Allah hokkima ɗum hoɗo andi ɗum ko Allah hokkuma ɗum hoto jaaɓ hen mawnikina ɗum liɓanma siki yimɓe gaccima hay Allahumma wawi accu ko Allah hokkiri ndeka hokkuma ko rewni ɗum ka yimɓe he wadde min nene mi hollata yimɓe ko ni poti komi simple sika mi yahat ɗe ganda hoore ma ñande goo min motam jogoto mi do hon neɗɗo wiyami an kam ni foti dañi oto miɗen ñande fof Allah addi tan mami dañ moto o ne kam boyni ota mi yawata ko joguimi oto heppu fof ma mi holla mi titini mi mawnakintaka mukko so aduna mi jaɓata mi hoybinata hooram mi fota yimɓe kala nodduɗo kam mi notama titini won message mi jiɗmi ɗo laase waɗi gimmin kam Jolof ha addimi ɗo mais ndeki ko baɗɗo kam complot kama debbo goto ceerŋaji goto ceernaji eyyi no wiyete o wiyete ko Tororo Sow debbo on wiye Kane eyyi ɓe mbi kam imma Jolof kam ɗum ittimi Jolof ha garimi ɗo gimmimi Jolof mbi yomi arɗo Dakar mi waɗan men publicité bijouterie or ɓe joɓanmi temedere ujunere joni tawi min mi ala PS ɓe mbimi joni a ɗaɓɓarat toon kayitaji juddu sa ari min ɗaɓɓanma hen passeport joni min jaaha potoɗa ɗo en ɗo dentité ji ɗaɓɓete joni police daña passeport jiiɗa ɗo bon police ɗo dentité o yaltata tan dage ala no to no wiyete no dage ɗon mbiɗa bon dage o ko noon eyyi joni garimi ha ga mi en o mo gardannomi noon kanko toon hoyɗi Jolof hoyɗi Linguére hoyɗi Tororo ko Linguére hoyɗi kono impossible mi ko min komi ceerno joni après Kane on ko yahato ko Dubai joni ko bijouterie or jogui sikomi ari mi waɗan ɗum publicité joni yoɓanmi temedere ujunere ɗaɓɓanami passeport min gummi ɗum ɗum ittimi Jolof addimi ga Dakar garmi noon gummatomi Touba noddumi debbo ha nowti kam wi'imi joni sika ari ha jotti Dakar nodditami garimi ha Dakar jippimi Cambérène jippimi ɗon noddumi debbo téléphone sono notaki noddumi ceerŋajo tawi homo Linguére homo bolol kam ne ara kam nene notaki ha jeemma ɓe notaki kam noddumi omo laydanɗa c'est produit kam ne ko ciwɗo lesde he homo ɗo foti ar bon joni kam dalinimi jamma wuuro mum goni joni somi immima ɗon mi naɓa mi waɗoye publicité mi won komi hoccumi waɗa poosam kono Samba an honko kalɗa ɗo neɗɗo ittuma guila Jolof ha ɗo aɗa nodda ɗum notake ma mais an aɗa fonno wiide mi haade mi ummade yo totte déplacement ma gongol ko noon mbatta eyyi ɗum ko gonga kono yo totte ɓayde ko temedere ujunere kalduɗon mbiyama haade mi wadde déplacé tottam 50 so tottima 50 ɗe a ari ha yettima o tottuma rellikama ko heddi ko ɗum ceerŋaji o gumnimi mais koɓe jinno koɓe dañayi ɗum tan mbawma wi ɓe jinno tan ko wadde kam gueɗe cewɗe kono Allah jaɓayi nane ceerŋaji on noddi kam homo lay mi ari so nder téléphone am wi mi debbo o wi kam tawi minne mi waɗi vidéo min ɗon jiiɗami sa tooñi kam mi yoɓtoto
mbaɗmi vidéo aduna o fof hiɓi men Toror Sow ko jiɗno kam nanngam ko minen kuɗɗi Jolof nde nanngam nan ko winomi ko ceerŋaji mbiɗum numéro pour kala mo noddi an ka gongol on comprendre o noddino Samba ɗum taki jaltimi vidéo o kono min ko waɗimi ko ɗum metta joni kamɓe ɓe jii vidéo o yimi ɗum taki noddimi nane o wi yo wattu vidéo mi wiya wontene ɗum wonano gonga mbi ɗum ala gono wattu vidéo kay bil joɗden debbo jooɗo joɗɗa itta kalis tottami mi waɗa vidéo mi wiya ɓe kadi layani noon ko ɗum wona gonga kono si wona ɗum kam mi wawa waɗ vidéo eyyi joni muɗo wasiyama haadema gongol haadema ummade aɗa waɗa déplacé wuro e wuro an est ce que aɗa jogui tan ménagére mo ganduɗa so neɗɗo ne haalde ma publicité ni koye ménagére o rewata non hande woni probléme o wonde foof heeɓa e haala ménagére o min gari ga premiére taf ɓe mbaɗimi profito eyyi mi nanino ɗum eyyi wona ɓe mbaɗi profito e ma yo fof ko deal min ɗon jiiɗami ha ngaka mi nani adamo ne haala kala kam mbaɗmi mi ɗum andi nde kala ko layalmami jaggu ɗum ménagére am koko nde min immiɗo ɓe mbi ko min dañi ɗo 150 ujunere nde min nde gimmoto wuuro amen Mame Diarra sehel ma itta ujunaji 10 wiɗimi wimi paas hen mbaɗa lartade poche paas mi hen gari min ɗo min gari min kooti nde min kooti nde mi en potno adde 150 min gaddi ko 50 ujunere guittumi nogas o mbiɗmi ménagére o guittumi nogas goɗɗo mbaɗmi e poosam hande nesa e ɗiɗo publicité ji foof a waddi publicité Wave naaɓe e wadɓe e bitikaji ɗum ɗo parfum ŋaji e bitikaji téléphone aji foof 50 ujunere gartirɗa ɗum gartirmi 50 ɗen nogas o ko ménagére am bin nogas goɗɗo mbaɗmi e poos mana sappo o mo namɗo ɗum tan kammo gartiri eyyi kono ɗum metta kam tawi min hooram taki ɗum mettata kam ɗum ɓuratma andin hoore ma haɗa ko foti ko dañmi dañi sabi gila nden mi weeɗe kalis mi ñaam mi liggo doolam mi dañi joni a watta erago tan bandiraɓe ɓe balluma hayso ko ménagére moƴƴo bawɗo gerdema tawa jamfotakoma min kam mboɗo andi gorko mo mboolo hono Kayasi on kam sa yindiri e makko o woni ménagére ma fawo e lawol ɗum kam ne laaɓi kam eyyi min de kala mo ganduɗa on kam mum mbawi waddu tan Pulaar mbiya on kan mbadde kam mum mi salataka sey ɗum mi andat ko onon mbaddemi mum de hina manque am ménagére moƴƴo ménagére ɗiɗi joguimi ménagére ɗiɗi joguimi goto ko Pullo goto ko Jolfo joni noon siko mi wi Jolfo o accu wiyete ko woni ko Jolfo taki ɗum siko wawa waɗ won gueɗɗal kono min Pullo acci wima ka jawɗo ɗum komi jawi ɗum fof mi ɗum hen dogo ndeysaan e kono Allah woni gonga Allah hatti hakkona ménagére o homo joguino baali woyɓe gari ɓe gujji foof mien saare nde sika ari mbiyata ko hakke Samba yani mum ɗum tan saare nde fof layata e nde ɗum jara e ɗum dal aduna ala so ndeysaan an ka neɗɗo moƴƴo ka moƴƴo eyyi machallah bandiraɓe miɗo sikki ko Samba haali ɗo ko fof on nani ɗum te mbiɗo andi kadi mo on jagganmo kadi kala jiɗɗo jokkodirde Samba e leñol ngol aɗa wawi waddemi contacté oɗo ko banam gorko moƴƴo kadi inchallah hande Allah ne waddi kam e makko somi haalde makko machallah mo nanani kam kadi mo jaɓanam so Allah jaaɓi kala jiɗɗo jokkodirde Samba aɗa wawi waddemi contacté numéro Samba kadi saɗani inchallah so wonano koye écran ni en tottirto numéro ma mais numéro makko saɗani son mbaɗi kam contacté inchallah mo won jokkodir e makko kadi muɗo ero ɓiɓɓe fulɓe joguiɗo jot gandanɗo ménagement bawɗo wallude Samba fawo ɗum e lawol tawa o funtetake par ce que no haaldiri ni o yahat tan omo funte kadi omo yoɓe kalis kewɗo o yiyata donc ɗum ɗon foti nattude bandiraɓe muɗo ñaago on ne balloton mo donc Samba aɗa wawi waynade bandiraɓe wayno eyyi mi yetta Daara Jolof naaɓe mi yetta ministre Samba Ndiobe en saɗi ɗum kam ne waɗi effort mawɗo omo meɗɗomo tottuma somana kalis eyyi ok kam kalis kew e hol goɗɗo Papa Diouf chéri bébé Bass ɗo a Cheikh produit omo leyda tan joni Cheikh production ni mbaɗon feere mbaɗon kam ne ara ɗo omo jogui gueɗe ñawnaɗe saɗi ɗum kala layalma firtaka ndeysan Cheikh produit kam taki jettumi ɗum ko kam dohini oto mum ha ari wuura men ndeysan Jolof ha ɗo ɗo kuñi
ari itti kalis okkim itte okkim gartumi ngol kam wiɗi mi pass mo gardumi ga Dakar gadde on titi onon ni Aissa mbaɗe feere jokkidiro no on jogi produit moƴ mo gan or mo yehi hanka place to mbaɗan men quelques publicité o ara o wona sponsor émission mo e mami haalde makko inchallah jaggiron aɗa Aliou Dembourou Lella noon aɗa andi ɗum on waɗi noddu noon kam wiima kam mo yiɗi waddu kono ha neɗɗo kam aade wimata kala wimata mbiyatake min nene gelle nde mi hetti mum tan Aliou ka gorko mo teller noon ela on de mi kesa ma jokkodire mabɓe kamɓe fof inchallah donc Diallo jarama a jarama bandiraɓe on nani ko Samba haali ko donc muɗo wasiyo o tan no goppirton mo hakkille no fewi kadi jagga noon bo kala jiɗɗo jokkodirde e makko aɗa wawi arde ɗo e yam donc muɗo wayno bandiraɓe so tawi honko kalmi ɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo jinnomi tan ko fewde woni ɗo noon ko won torodo debbo mo Kanel élément fidèle de monsieur le ministre Amadou Hott ministre de l'économique et du plan et de la coopération chéri Maymouna Ba mi salmini bandiraɓe ɓe fof Aliou Dembourou Lella gorko mo Mbal Samba onon fof min calmini on emin mbiya on émission goɗɗo inchallah comédie show taw muɗo wonde comédien goɗɗo on jarama TV ko yidami wone mbiya Amadou Tidiane Ndiaye Amadou Tidiane Ndiaye bila si somani Ndiaye bila kele pulago bila Ramsi Samba ka pullo muy majji majji kele bila yaw torodo bila mama ebite sim Dakar Ndiaye bila TV ko yidami wone mbiyan Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyan Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyan Pindi TV